KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyanko be benko be aw Piindi TV bismillah mon rubbindu jayndeli modon weltare min dañtay kala saha huccide mon non kadi min dañir weltare wodo subaka altine hande ko wedon yalla waɗanen jambe de sikitan goto fo benni weekend beldo deejjo adum non ko wedan goto fo salminama inde ko non manama jettode seren be men jejtaake lal gotol calminama juura berta juude nyaaga duwaw yuppoy Sénégal aduno fof mboro sawa holuden caggal jam dumo e nder leydi meden Sénégal aduno fof amin yo Allah waɗanen dum non hettiyanko be benko be ne jeya hande ko buri tengtude mon ji to bange xeyu ndawñi bilan wo wadama ma en gar hen nane nder jayndel li ha tenti Ousmane Sonko noddanodo hande to tribunal wi non kanko notota ko te wonta notoyade ha kay men jaato diwan mo Louga e Saint-Louis to non to Louga ko bange viol kalten ton to Saint-Louis bange partous nane nder jayndel li joni wonto sallahu lamdo jabi jayne ngendire le solo e gudditirten on ji Amadou Ba e jalede mudum o jali no fewi non saabi dum ko bilan mo ganda be dañi hen ko satisfaction no fewi odon bilan be mbi tan ko 66243 emploi woni walla liggeyaaji faade sukabe dum non koy programme mo hoyu ndawñi dum non be mbi be dañi hen kay welema no fewi be mbi temedere jettuda fof temedere didi dum woni ko be dañi hen to bangal réussite woni 102% be mbi non ko be padanno walla ko be jakorino woni temte ujunnaaje 65000 woni tem capande jeegom e joyi ujunnaaje to bangal emploi ko dum tigi woni ko be jinno kono non be jidi be jiko dum don be birtorima dum ko heewi sabo fawi ma hen 114 walla tan ko ko badi dum don ko ganda yete to bangal emploi be mbiyete kay dum don e kopareje be badi hen kopareje kewde dum koy jaynde ngendire le soleil caggal dum kambe le soleil ha joni be ngarte bange environnement wiide tan ende en to nder maaje kadde to yete ko tolne 25 tonnes déchet walla mbiyen tan kurjuruji yaltinama henete ngarene bange direct news ha joni ko tan premier ministre Amadou Ba kanko gardido jagorde non o arti tan ha joni yete wiide yete génération poddo wadde relevé défi 21e siècle don tigi be ngoni odo saha o wibe don sukabe non saabi dum saabi darade gam tan be don sukabe mbawa dañde liggey e ko nafi dumen be mbiyete ko be objectif final ko 65000 emploi woni ko ganda wadama créer e nder leydi ndi be don sukabe ene kebi hen di don liggeyaaji be mbi tannete odo saha kay wabe no promoville AGETIP ko way non fofo ko so ko badi recruter sukabe e ko fay tonete kambe non be mbi ko welem tigi be dañi hen to bange direct news be gaddi di don kongudi ceggal dum ngadene jayde las odo subaka kanyum ne ari tan koy kongudi gardido jagorde premier ministre Amadou Ba wi tan be mbi tan maka yeddude sukabe kono kadi wiidebe to pawdon koyde mon do ko don kono kadi tinnode e liggeyaaji ganduda on tottama dum non ko tan de o watta bilan xeyu ndawñi ha joni ko hen be garti be mbi non ko tolne million ngaji jeegome mustikeruji sarama e nder leydi ndi ngam habade bangal subiru ngaren ha joni jaynde li quotidien non e odo subaka kanyum ari tan ko joni e kongudi premier ministre Amadou Ba wiide yete be liggor
minen joƴƴini men ɗo ko goƴali moɗon min liggoto ko pour onon ɗum woni konngudi ɗi ganduɗa premier ministre Amadou Ba huccini ɗum e sukaɓe ɓe o huccittuno caggal nde o waɗanno bilan mo hoyu dawñi o wi noon yen tingen bokko ɗin konngudi tigi o wi ɓeɗon sukaɓe ɓe mbi 66 243 emploi waɗa créé e nder leydi ndi ɓe mbiyete initiative final o wonno ko 65 000 ɗum noon ɓe mbi ɓe birtimo ɗum no fewi ɗum saabi noon objectif moɓe dañi hen o weeliɓe ɓe mbi Barthélémy Dias kay wiyete ɗum woni lawol gadanol président de la république ine daro e to banggue tan ko ɓe mbanno organisé woni yete oɗo forum de l'économie sociale et solidaire wi noon ɗum woni lawol gadanol premier gardiɗo leydi ina daro hen te ɗum amo yettira ɗum président de la république Macky Sall garen ha joni jayde besbi le jour noon ari tan ko wiide focus sur Sonko ɓe mbi hande kay hakkillaji fof koye Ousmane Sonko fayi walla gueɗe ɗe fof koye Ousmane Sonko tigui saabi ɗum noon hande fonno wonde tan kuccodiral makko e Mame Mbaye Niang to juste caggal nde Mame Mbaye Niang waɗi nanneti appel walla tan mbiyen de procureur nannuno appel ngam tan ɗeɗon gueɗe ƴewti hakkude makko e Mame Mbaye Niang o wi noon kanko wonta nutoyade te wonta tardinede e ko way noon garen ha joni jayde Sud Quotidien wi tan ko vers un 8 mai décisive hande ɓe mbi tan ko ñalawma mo ganduɗa yete mataw kanko hakkude Mame Mbaye Niang e Ousmane Sonko ma wot ko gasi hen ɗum noon woni tan ko ganduɗa waɗama e nder jayde yette Sud Quotidien ɓe mbi noon ha joni tan kanko gardiɗo Pastef o darima tan gam wiide o notoytako ko way noon kono noon ɓe saabu yette ɗum foof koye banggue kompoloji naati e ko way noon ɗum woni konngudi makko kanko Ousmane Sonko e jayde Sud Quotidien garene jayde Les Échos e oɗo subaka ari tan e tan Ousmane Sonko ha joni ɓe mbi Ousmane Sonko waɗi boycotté kay oɗo yette ganduɗa woni kañum wawi wiye de kay procès ponnoɗo dañde hakkude makko e Mame Mbaye Niang wiyete kanko kamɓe juge ji wonko ganduɗa ete aɓene jeeɓa ɗum kono kadi o jopima feɗendu no waɗituno ɗum ni président Macky Sall wiide kañum tan woni caggal ɗeɗo gueɗe e saaha foof goɗɗo mo ganduɗa konngudi mum nani nder jayde Les Échos woni yette Déthié Fall kanko Déthié Fall noon mo ganduɗa o are programme makko wiide so woni président de la république mo leydi ndi mo ittuɗo HCCT kono kadi e HCDS ma wot ko ganduɗa itta ɗum ɗo kono noon mo fewndit CSE conseil économique social et environnemental kono o wi gouvernement makko ɓennata ko tolni 25 jagorde walla mbiyen ministre uji ɗum noon ene jeeya e programme makko kanko oɗo kay Déthié Fall garene jayde l'observateur caggal nde ari jayde konngudi Ousmane Sonko wiide yete kay yahata notoyade appel oɗon saabu ko cahantano nangiri ɗum ɓe garti e konngudi woɗɓe nanganoɓe tontu diwan mo Burkina Faso ɓeɗon noon woni ɓiɗɓe Sénégal ɓe ganda ete gonno koye juude terroriste uji ɓe mbi noon kamɓe ɓe jaɓɓanno koye dow mayɓe aɓe jaaha te kamɓe ni rokkiɓe sens ko appel ganduɗa ɓeɗon keeɓi ɗum woni noddugol ɓe nodda ɗum saabi ɓe goppita te noon nde ɓen woppittaɓe tottiɓe ko avertissement woni wiideɓe so yiiɗi gandon gongol somin nanggui mon gande kon mayɓe ɓe garti kay e woɗɓe ɓe ganda yete gueɗe mumen nane nder jayde nde woni ɓeɗo sukaɓe ɓe ganda ko sukaɓe jeeɗiɗo toon to diwan mo Saint-Louis e tan julde korka nde ɓe ndenduno e appartement gam tan wadde gueɗe ɗe ganduɗa ete wona gueɗe joddi haalde walla tan ko weeli nande to banggue partouze ɗum noon woni ko sukaɓe gonirno toon goɗɗo moni guel ɗo cukalel dewel ganda ko baɗe violet toon to diwan mo Louga ha wattidi ko waɗede opéré gam tan wawa hebde cellal ɓandu muɗum garen ha joni jayde libération ɓe gari tan koye oustage Assane Seck ɓe mbi nane garde à vue oɗo saaha saabi ɗum ko vidéo mo ganduɗa o yaltini ɗum oɗon vidéo omo suuten kongude fanude ɗum e Ousmane Sonko walla mbiyen situation leydi ndi widemo tan
so tawi Ousmane Sonko jeeya kay ko ganda kañum woni présidentiel walla tan so gagnaki leydi ndi walla soɓe kadimo wonde candidat ma wot ko ganda leydi ndi ma huɓɓu ɗum noon woni konguɗi makko e nder jayde nde ɗo ɗiɗon konguɗi noon gaddanimo nawede walla tan wonde en garde à vue oɗo saaha gareni jayde stade coftal ɓali uddata damal jayde stade noon ari tan e kuyate ñahate e ganna wiide yete oɗo saaha kay ko do o mur manam koɓe sisaɓe miro match moɓe poti dañde hande wonon mataw ko gagnat tan walla jooɗo ɗum won nde ɗo jayde yiiɗi wiide enen cikki tan maɓe won tinnotoɓe ɗiɗon match uji yo Allah wallu hettiyankoɓe yeɓenkoɓe joni joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeɓenkoɓe garen ha joni tan e bilan mo ganduɗa yetti waɗama walla bilan mo ganda to banggue heeyu dawñi premier ministre Amadou Ba wi dañi han satisfaction no fewi oɗon bilan noon ma woto wiɓe ey kono ma woto wiɓe ala saabu saaha foof kala ko ari ma wiye ma ɓi mbi min jaaɗi hen ɓe mbiya min jaaɗani hen saabu oɗon bilan noon koko ganduɗa hande ma hewɓe mbi liggueyaji kay dañi kono ma woto wiɓe kadi liggueyaji ɗi kewani kono ko wawi hen wonde foof ma won ko ganda ko peewal saabu 66 000 emploi koko ganda ene waɗe félicité kono kadi ko ɓuuri ɓeydade hen fo ɓuura moƴƴude saabu ligguey ko neɗɗo waɗi hen fo wi ɗum a jarama ha gayna puɗɗa gaddude hajuji ma goɗɗi ko wiide tan oɗo ɗeɗo koyɗe kay koko ganda koko ma won ko ganda ete ma wot ko ussi saabu wasde liggade e sukaɓe ina muusi wasde ko ganda kañum woni liggey ina muusi e cukalel mo ganda tolnima e sodande huule mum hoore muɗum paɗe tolnima sekande hoore muɗum tolnima e dañde debbo walla tolnima jogade galle so ala liggey ina muusi ɗum noon darnude liggey baadi ni koko ganduɗa ete hande wonata ko ɓuural e leydi ɗum noon woni ko ganda hande wawa sona waɗede tan magnifié e won banggue goɗɗum woni ɓeɗo sukaɓe ɓe ganda kamɓene ɓe mbaɗi ɗeɗo gueɗe woni tan ɓeɗo toon to diwan mo Saint-Louis to ete kamɓe sukaɓe ɓeɗon noon so ƴewtidama koɓe ganduɗa ɓe tolnino koye jeeɗiɗo mbannoɓe partout mataw ni ɓe mbaɗi vidéo e ko way noon koye appartement meublé wonno ɗum ñande julde korka nde ko ɓuuri hen hawnade woni neɗɗo yaltay lewru korka eno wayni foof hewde barke yalta hen ala ko mijoto sona yaade appartement meublé jooɗo toon ne waɗa ko fewani jooɗo ina aɓe ne gona e simme jooɗo ne gona e gueɗe ɗe ganduɗa hakkude debbo e gorto yoɗani fewani surtout noon e sukaɓe rewɓe ɓe ko fodɓe resede janggo jogo galleji mumen sukaɓe worɓe ɓe ko fodɓe jogade janggo galleji mumen hande holno neɗɗo ƴewirta guite mo ganduɗa hande onon mbaɗɗanno gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe ɗe moƴƴani hay so tawi hande haalani ɗum goɗɗo banggue ma haalan ɗum joom suudu muɗum so tawi resama surtout noon to banggue rewɓe ɓe to ɓuuri wonde probléme so haalni joom suudu mum haalanta ko sehil muɗum ko noon yarata ha kamɓe sukaɓeɓe jaaha ha tinoya ko ganda mawɓe mbaɗino ɗum cukalel foof wona e ƴewirde ɗum yette yummum guiƴum walla ko way noon yo sukaɓe rewɓe ɓe mbattu hakkillaji e koye mumen ganda jeunesse koko ganduɗa ete koko renete saabu hande wonko neɗɗo andantuma so jooɗima wonɗo jotto haalanma ɗum a fewata toon wadde noon yoɓe ɓuur wattude hakkillaji e koye ɓe ganda cukagu ɓooyani cukagu koko c'est très éphémère ɓooyani wadde noon goppe hakkille ko way noon ɓuuron rende koye moɗon ndeniron ɗum pour sukaɓe moɗon janggo ndeniron ɗum pour janggo ndeniron ɗum kon yummaji kon yummiraɓe gono toon ndeniron ɗum kon esiraɓe gono toon ndeniron ɗum kon mère de famille ji debbo woni aduna wadde ɓuuri suurde koye moɗon jaafoɗon hettiyankoɓe ɓenkoɓe ɗum tigui ɗo tigui min guddita roɓɓindu jaydeli meɗen tottude wonade gongol so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah waɗan en jaami kisal bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno to banggal caméra to heɗano en toon ko Djiby Dieng to montage to ko Ali Fall ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi. KP
ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma